kala kisal golle si ari tadele gasi rendo kaze s ebe jogi tereji patam la mi jukudi jumtudi tonto la grose ebe jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas ebe jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city alu sal 150 mètres carrés hakune jam nyaju ecs ebe jogi ton tereji 225 mètres carrés taw non hakune mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakune mum autoroute à péage won ko buri hin weldi so tawi be jeeyima terrain ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 6 mois jobadum e no jogi terrainji ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 12 mois jobadum kono non kisal golle si so tawi be jeeyima terrain e mbayi toppitanade mon terrain o mara be dokuma chaabi bandirabe musibete dubbe hedibe holko buri dum yubude e yubtude e welde miyani wat fere jokkudira e mabbe e niwruji dido 77 574 74 38 so tawi ko europe mbata ko 33 659 44 08 07 kisal golisi tereji dew ilawol e dow leydi yubuni taw non ko nokko patam lamo wat fere njilloda e kisal golisi chadele hakune ma e luas kasi kisal golisi ari ko itude yimbe e chadele kadi kam neddo kala ko wadi ko wona lewru korko ni ko baraji sahno na lewru korko wallahi ari do dewruda ari do rewruda Allah en ladde jokkere ende mojjere needi e newari jime ma kala ko beeda ene benne ma wadde non min beltime ma ha don taw wayi hadde don kala to gonda dal yalla renta dum tan min do bi hande kadi kam baade bida ni ma tawtoro jammo cerro ma toydo inshallah ussasam sila musiddam wallahi maran gal ma worko tottuma kadi an kam ka neddo jogido fulo ma wadi toroy dum do inshallah so ussas ari kam nyaawnde am tan mi heba jom galle ko dum buri ay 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 do ndo biya mo ne yidi jom galle de jom galle ge on sa ala jom galle ko dum non wayi tan ko gongade dum non ay be biya kaari da resede taw non ko Allah taw hoddira yontran yontran we ban nyaalaw ma yonti kam de malo ke mojjo non ade ni gorko be bi ko sattani ko mojjudo satti wallahi wallahi ade yollo rokke mojjudo amin de malo rokke mojjudo non wonno ka teddindo jignade ma ka mojjo kada nyaamane hay dar goppuda bandira wallahi wallahi na Allah wadani sutura inshallah amin lawol Allah ina lawo amin ayi non mi salmini bandirabe fof ay gormi woppani inshallah ma wonmin yewen non
I'm going to go to the house. What? What to all the phone and a whole mahepa in Biraka Julta? What to Jul that? Mean me, I was under me, Jul and Bero Hor, what to form me, Rila, Alafoko Bonem. I'm not a Julta, a Horta, a Wujurundia, Yerti, Alafoko, Alafoka, what that? Let's have a footable horror upon the grand Sudan. No, I'm dear, I'll get a hand and go. I saw the card on Gatum Kuya Jul. A Jul and Tier, first in Julita. I'm going to go to the house. Le 7 mai, au 6S, ton 6S, nawaram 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 6S
ta dele gasi rendo kaze s e be jogi tereji patam la mi jukudi jumtudi tonto la grose e be jogi ton tereji 150 mètres carrés tonto jas e be jogi ton tereji 250 mètres carrés tonto city alusal 150 mètres carrés hakune jamnyaju e ches e be jogi ton tereji 225 mètres carrés taw non hakune mum e aéroport ko 15 minutes 30 mètres hakune mum autoroute a pairs won ko buri hin weldi so tawi be jeeyima terrain ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 6 mois jobadum e no jogi terrainji ada wawi yobde feccere heddo feccere e der 12 mois jobadum kono non kisal gollisi so tawi be jeeyima terrain e mbay toppitanade mon terrain o mara be dokuma chaabi bandirabe musibete dubbe hedibe holko buri dum yubude e yubtude e welde miyani wat fere njokudira e mabbe e niwruji dido 77 574 74 38 so tawi ko europe mbata ko 33 659 44 08 07 kisal golisi tereji dew ilawol e dow leydi yubuli tawnon ko nokko patam lamo wat fere njilloda e kisal golisi chadele hakune ma e luas kasi kisal golisi ari ko itude yimbe e chadele